Salamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka alhamis hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seren ɓe men jejjitaka hellal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboro sowa hollude en caggal no subaka fof banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Niang. Moussa bisimilla ma no mbaɗɗa hannde tali paɗɗo hannde moom min mi annda ko woni quoi mais otoji woni ko ngala otoji woni ko ngala ouverture des classes voilà moy lolu Aissata Ndiaye en calmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV tewateɓe nder e bawol leydi kala to ɓe mbawi wonde to ɓe mbawi wonirde en namdiɓe so tawi ɓe pine jaam enen ga alhamdulillah noon tigui Moussa Niang ko ɓuuri tengtude ko noon tigi no mbiɗa ni ko on rentrée de classe kadɗo otoji yaade on tigi tawete e nder jayndeji leydi Sénégal saabu oɗo sukaɓe kolliti wonde kene tolno million ngaji 4 élevaɓe kay duttime ɗe ɗon ganduɗa ko duuɗe jangguirde ko maɗum ko Aissata Ndiaye ha joni ene jojji e nder ganduɗa ko jayndeji leydi Sénégal ɗeɗon ɗanle ndewan lawol Barça walla Barça ɓeɗon convoyeur en kono kadi ɓeɗon yahoɓe Vox Populi udditta damal Vox Populi ko ɗon tigi ari e ɗeɗon ɗanle ndewan lawol ɓe mbi koye nduɗo lewru octobre ndu ɓennuɗen kene tolno ujunere e temedde joyo e capan tato en jeeɗiɗo ganduɗa kayya jole ɗeɗon laaɗe yaɓande Île de Canaries kono kadi Espagne ne wayno noon ko ɓen tigui pawa junggo kina tolno e nogas jeenayo convoyeur en Aissata Ndiaye woni fewjannoɓe yaadude ɗeɗon laaɗe ɓeɗon tigui pawama juuɗe nder nduɗo lewru octobre aɓe tolno noon e nogas jeenayo jeynenkoɓe Vox Populi garti ha joni e ngal ɗon potitalla hakkude leydi Sénégal inde Guinée Bissau hanki wonno to Dinguelere Lac Dior ngal Thiès ene wayno noon hayso tawi leydi Sénégal fi manam kay woni fartange oɗon ɓiɗɗo Sénégal najo woni Sadio Mané markude 20e makko bi to équipe nationale mo Sénégal wadde mbiyanna o foti biwuji Jules François Bocandé wondude kadi e ña ganduɗa kay koye nder oɗon tanière walla mbiyan oɗon équipe nationale de Sénégal Sadio Mané nene jokki windude tarih e nder équipe nationale mo Sénégal jeyde las ko addi las ha joni ari koye ɓeɗon no ganduɗa kay ko sukaɓe yaɓanɓe walla mbiyan ruttitiɓe duuɗe jangguirde caggal kay joɗade oɗon vacances forcé noɓe gowi wirde walla noɓe mbiri ganduɗa kay kina tolno e million ngaji 4 o ganduɗa ko sukaɓe duttime ɗeɗon duuɗe jangguirde ene wayno noon kuli e ɓeɗon jangguinoɓe mbaɗi kay alerté saabu noon wona koye tumo ganduɗa ko baynorgol Covid 19 ene wayno noon ministére wayla mbiyanna jagorgal kalfinagal jangde ɗo e nder leydi Sénégal holliti kayya kuli o fotani wonde hen saabu maɓe juɓɓin gueɗe no hannir ni ene wayno noon ko oɗon distanciation sociale wawa kay wattinade saabu kayya ganduɗa kay ko manquere walla mbiyanna ngakkere détablement dans les classes Aissata Ndiaye ɗum ne tawe nder hello mabɓe jeegomo yaɓane jeeɗiɗi kamɓe jeynenkoɓe las ɓe garti ha joni e to mo ganduɗa ko tortiri walla mbiyen ko gacce walla mbiyen ko gueɗe ganduɗa golle kantorirde ganduɗa gendarmerie mo Gouloumbou faade nguɗon ɓesgu Gounassa walla mbiyen ɗiɗon talibeji umminoɓe ɗeɗon guesa mo ganduɗa ko halif général o caggal kayya ndeɓe gaari haɓe jetti ɗon ene wayno ko ɗon tigui gendarme ɓe jagguiɓe mbi ko yoɓe pindir kelle e nder koye mabɓe do goto noon ko ɓi halifa mawɗo walla mbiyen ko ɓi ceernajo mawɗo o wi ko kanko tigui o totta ko baaɗiho mo ganduɗa ko baaɗiho zati on kadi yo fimo ɗum ne tawi nder hello mabɓe ɗiɗo wadde mbiyanna o saaha Gounassa ine kayya ñaññere walla mbiyen ine mettere faade oɗon gendarmerie mo Gouloumbou Aissata Ndiaye ɗalal ndewan lawol ta ene tawe nder ndeɗo jeyde ene wayno immigration clandestine ɓeɗon ganduɗa ko dannoɓe ɗeɗon laaɗe jaaɓe nokku biyeteɗo Kayar koliti ha hande ine paari ene pallitani yaɓande walla mbiyen ruttitade to Espagne koɓe mbi ɓe jaaha ɗo hay goto wawa ɗum falade jeyde an le soleil jeyde an le soleil arti koye ndeɗon jangde ɓe mbi ko l'état a recruté 2975 enseignant ene wayno noon faade ɗeɗon duuɗe jangguirde gam kay juɓɓudi walla tekkinde ndeɗon jangde hokki ɗum doole no hannirta ni caggal nde coronavirus wayli mbaadi ɗen golle walla mbiyana wayli mbaadi ndiɗon jangde laamu leydi Sénégal ƴetti pellital wattude ken tolno ujunaji ɗiɗo e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗo e joyo ganduɗa kay ko jangguinoɓe nder ɗuɗon duuɗe jangguirde ene wayno noon enseignant ji hannde e nder leydi Sénégal kay fadaɓe e nder ɗeɗon duuɗe jangguirde ene tolno ujunaji capanɗe jeenayi e jeeɗiɗo ujunere ɗo e nder leydi Sénégal ko protocole sanitaire mo ganduɗa ko dynamique waɗaɗo prévoir distanciation sociale Aissata Ndiaye wawa wattinade kono kayya ene wayno masque ji ma hokke no hannirta ni ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeetato kayma ha jeeɗiɗo ndeɗo jayde Macky Sall wonno hanki to nder lamorgo Paris caggal kay nde willi Emmanuel Macron ɓe kolliti noon ko porte parole walla mbiya porte de voix d'une nouvelle dynamique africaine ko forum mo ganduɗa ko alhaali jaam walla mbiyanna sur la paix gam kay deere e nder aduna o foof ɗum ne tawi nder hello mabɓe tataɓo Aissata Ndiaye ɓe garti alhaali qualification leydi Sénégal lappude leydi Guinée Bissau de visa 0 hanki to wonno ko bi goto mo Sadio Mané kono goɗɗo o marki ɗum ko gorko biteɗo o Panguette ɗum ne tawi nder hello mabɓe nogas nayo kamɓe guindiri nde le soleil jeyde enquête loski
enquête loski garde bindol ɓe mbi ko à l'épreuve de la covid-19 ene wayno noon ko hannde tigi woni ɓeɗon sukaɓe jaɓanta ɗeɗon duuɗe jangguirde caggal kay koɓe jooɗi ko juuti ɓe gartani e ɗeɗon duuɗe ene wayno noon ha joni noon ko assurance walla mbiyen inspection académique mo Dakar Khadijat Diallo e Mamadou Moustapha Diagne directeur de formation ɓe mbi kay koɓe mbaɗi prévoir wadde livré ko ganduɗa ina tolno e ganduɗa ko masque ji walla 300 000 table banc e nder kala suuji e gam kay élevage ji fof mbawa joɗan no hanniri ni kono kay mbawa rentodirde saabu goto e kala ma heeb masque mum to oɗon dossier tigui woni ɓe jaydankoɓe enquête jaccini e oɗon rentrée scolaire 2020-2021 Aissata Ndiaye ɓe garti ha joni on wiide ko Boy Djiné mo ganduɗa ko parquet mo Dakar taƴinimo duuɓi jeetati ganduɗa koye nder dumbirdu kanko Boy Djiné natal makko ne tawe hen walla mbiyenna on dossier makko ne tawe hen ha joni noon ɓe garti e alhaali gardagol société africaine de raffinage mo ganduɗa kay ko Serigne Mboup natti ardade nduɗon gollordu ɓe garti e ganduɗa ko wiite ko immigration clandestine ha joni noon convoyeur en e ɓeɗon kadi yahoɓe ene yokki fayde juuɗe jayde quotidien le quotidien jumpi ko kaɗon haala alhaali lomtogol oɗon direction mo sara société africaine de raffinage mo ganduɗa ɓe mbi ko Macky veut une gestion raffinée saabi noon o wayli oɗon gardinoɗo oɗon société de raffinage wonno kay ko Serigne Mboup ene wayno lamtima oɗo saaha ko biteɗo madame Marème Ndoye Decrano ko kañum tigui arditi nduɗon gollordu ndu ganduɗa kay ko hoore leydi tigui waɗi oɗon nomination ɗum tawi nder hello mabɓe jeeyoɓo ɓe garti e natal oɗon gorko wiyete ko Youssoupha Sabali e ganduɗa ko Sadio Mané ganduɗa oɗon victoire mo ganduɗa ko to ganduɗa ko wiite ko stade Lat Dior mo Thiès so tawi leydi Sénégal waɗi dominé lappi leydi Guinée Bissau 2-0 ene wayno ene manque yonde ɓesgu leydi Sénégal Aissata Ndiaye alhaali awo mo ganduɗa kay ko données fiables dans la gestion des ressources halieutiques le Sénégal pèse la non transparence ha joni noon ala juɓɓude walla mbiyenna batoji mawɗi awiroji masiŋaji ɗum kay woni ko tampini ganduɗa awoɓe leydi Sénégal walla mbiyenna mbaɗi piye walla mbiyenna gusti jencuɗi ko dañatno awoɓe Sénégal saabi noon kala to jiiɗaɓe ha joni haɓene kala hay so tawi hooreji leydi ndi fotindinoɓe mo ganduɗa ko stratégie 50 ene wayno ha joni jokkani waɗandeɓe ɗum noon ene tawe nder yogoye jayndeji Jayde Futur Média l'Observateur. Futur Média l'Observateur article conseil des ministres ɓe ganduɗa kay ɓe kaali ko un mythe à terre règlement de compte politique ko fatigue et fin le calvaire des ministres ɓe ganduɗa kay tuggudemo e laamu mo ganduɗa ko Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf yaɓaɗe Abdoulaye Wade ha Macky Sall ene wayno conseil des ministres juɓɓundi walla no mbiyen noon lellirtunoni ko noon tagui lellirto haalulaji walla mbiya cowmami cowtumami ganduɗa kay ko règlement de compte uji ko ganduɗa kay ko heegue e ɗum ka ganduɗa kay ko ɗum tigui tawate e nder conseil des ministres haaɓe ɓuuri hen yancirade noon Aissata Ndiaye e nder helle mabɓe neeɓo jeeɓo ko amma ɗum koɓe garti e oɗon animateur mo Sen TV o witte ko Iran Ndaw alhaali oɗon dossier makko walla mbiyenna oɗon plainte makko hakkude makko Ibrahima Ndom mo ganduɗa kay ko kañum tigui wonnomo plainte fade procureur ganduɗa kay ko demande d' enquête ha joni ne jogui ngoɗon losko saabu noon e wiide oɗon Ibrahima Ndom oɗon Iran Ndaw caggal oɗon émission mo mbaɗata wiyete ko grand cœur caggal nde mbaɗi collecté fade joom suudu makko ene wayno noon ɗeɗon coopéreje jettaki joom suudu makko ha kanko o Ibrahima Ndom ha joom suudu makko wattidi tigui e wasi fitano mum wadde mbiyen woni mettere fade makko ganduɗa kay portude plainte fade Iran Ndaw ɗum ne tawi nder hello mabɓe sappo e goho kamɓe jeyne koɓe ɓe ganduɗa ko l'observateur ɓe garti joni anarka à l'emploi ganduɗa ko funtoɓe yimɓe kanko wiide ɗumen kay ko mamin golline walla mamin koke golle tawateɓe réseaux sociaux kono kadi tawateɓe nder yoga e gollorɗi ɓe garti hen wadde hen kay demande d' emploi sur le net ganduɗa kay ko wadde namdade golle e nder internet wona hunde sirde ɗum ne tawi nder hello mabɓe sappo e ɗiɗo kamɓe jeynekoɓe l'observateur jayde libération ko addi libération ari ha joni koye oɗon fanni ko walla mbiyenna fayre tigui to Wakama o wiyete ko Ibrahima Dianka caggal kay o waɗi panique walla mbiyen o addi fayre to restaurant biyeteɗo le relais sportif mo ganduɗa kay o saabino o noddi oɗon directeur walla mbiyenna oɗon 0 o waɗi ɗum appelé ganduɗa kay ko téléphone tigui o noddi ɗum o wi ko oɗon mbaɗi prévoir dîner de spectacle wallahi son mbaɗi oɗon dîner de spectacle e sen jeeyi ko wi mo ar ha ɗon fawɗon bombo saabu o holliti kanko e wiide makko kanko Ibrahima Dianka Macron fout la merde chez nous donc je vais poser une bombe lors de la soirée c'est la guerre entre Macron et le Sénégal o wi tigui koye haare ɓe goni faade Emmanuel Macron caggal nde suuti ko gui faade oɗon rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗon tigui Ibrahima Dianka koɗo to Wakama rutini ko fawede junggo e waɗede placé sous mandat de dépôt hande o omo e juuɗe mo ganduɗa ko ɓeɗon daɗiɗe par ce que ɓe jagui ɗum ko acte de terrorisme waɗi ko hankkinen tawi e nder hello mabɓe tataɓo ko amma ɗum ko ɓe garti alhaali gestion AIBD Mbour AIBD ganduɗa ko Thiès Touba jencude mum ko Azerut Kaya itti kadi tolno e
milliard uji ɗiɗi piccal jeenayyi coppere men CFA ngam wadde ɗum e junngo CRBC ganduɗa ko momo o ɓeɗon witeɓe autorité de régularisation des marchés publics ha joni noon kañumen ko adine jaɓa ndiɗon jencuuɗi ma loski e oɗon alhaali ha joni tawete koye nder hello maɓe tatabo kamɓe jeynenkoɓe libération online. Jayde stade coftal ɓalli uddotodama stade ɓe mbi ko les lions a une victoire de la CAN 2022 heddi kay ko pottital gotal ngal ganduɗa ne wawi hokkude fartangue barode leydi Sénégal tawtate ngel ɗon kawguel ngel ganduɗa ma regodira walla ma rentina dunde Afrique naɓe kala leyɗele Afrique naɓe kala wiyete ko coupe d' Afrique des nations ene wayno ngal ɗon pottital wonata tigui ko sappo e nayyi sagal ganduɗa ndeɓe lappi biyine Bissau hanki toto dinguiral lajjawgal Thiès ene wayno noon leydi Sénégal so wi fartangue lappudeɓe to e nder leydi mabɓe woni hankadi ne hunde nde ganduɗa ɓe mbaɗi décroché oɗon ticket mabɓe validé qualification CAN 2022 natal noon on keblowoɓe enen tawe tigui e nder ndeɗo jayde woni kay Aliou Cissé o wi arrêtez de penser qu'on peut régler les matchs facilement Aissata Ndiaye o wi ko yon goppu sikkude gueɗe ɗe ne mbawi webde Aliou Cissé ko ɗum tigui wi kono kay jeynankoɓe stade garte wiide Sadio Mané foti bituji e Jules François Bertrand Bocandé nogas bi Sadio Mané heeɓi taw ganduɗa koye ko pocciti jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi woni 70 sélection ɗi o heeɓi en équipe nationale sous les maillots du Sénégal Sadio Mané heeɓi fartangue tigui heɓtade Jules Bocandé banggal bituji Aissata Ndiaye ko ɗum wonno ko tawete kelle gadane jaydeji leydi Sénégal noon tigui ɗum ɓurno tengtude commune cuɓanino on e jaydeli hande noon en mbatta sona arde banggal fait divers meɗen hande noon gueɗe rendo haalata koye udditirgoyel école saabu ne anda hande woni sappo e ɗiɗi lewru novembre nden wiyano tigui ma école udditi sukaɓe hewɓe hande jeehi janggoyi kono noon Moussa Nia ɗum ko ganduɗa kañum woni banggal gueɗe corona ina ƴewtinda ha joni nder leydi meɗen saabu ina haale wadde respecté mesure barriére uji eko way noon sukaɓe kaɓa masque uji kono kadi ina goɗɗodira hayso tawi laamu ɓeydi table banc uji kono kadi waddi hen ɓeydude jangguinoɓe kadi waɗi ɗum renforcé ko tolne temedde ko tolne ujunnaje ɗiɗi e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi joyo ɓe ganda ko jangguinoɓe yete nani ɗo joni nder leydi meɗen Sénégal gam wallide ɓeɗon sukaɓe kono kadi Moussa Nia won banggal gotal ganduɗa yete ina foti haalede seeɗa woni so wiyama mesure barriére yo waɗe respecté tene waɗi classe uji ganduɗa yete heewat sukaɓe beele ɗum ɗon ma wawa wonde walla ɓe peccat sukaɓe walla ko way noon Allah tan andi no ɓe jogori lelnirde programme ɓe ha ɗiɗon mesure barriére et distanciation sociale waɗe respecté ko noon tigi Aissata Ndiaye min mboɗo wawi wiide koɓe poti hen haalde ko wona ɗum e kaani saabu a yi oɗo ndeɗo hitande no wayi jiiɓade c'est une année perturbé une année difficile mais koɓe ponno wadde kamɓe laamu ngu wona tigui wattude haqqille mum e coronavirus ha joni saabu neɗɗo yo jortono eko moƴƴi woni jortorade ko moƴƴi hunde hande koko wayli walla men koko ussino hannirta ni ene joga jorto ma wonde ma yetto leydi Sénégal heddi kay ko année o waɗi perturbé ko heeɓe ganduɗa ko joomon galleji en ko wayno yummiraɓe Aissata Ndiaye sukaɓe nanɗon ouverture école nanɗon fourniture e koltuji mumen donc ko toon tigui ponno wadde par ce que force covid 19 woni no ballal faade mo ganduɗa ko yooɓe yimɓe maaroji e nembamaji wano pourquoi pas état waɗa investir walla mbiyen itta ballal waɗa ɗum e nder jangde sukaɓe gam kay ɓeɗon jinnaɓe ko tampuɓe walla mbiyen ko wasa ɓeɗen ɗumen tampere hande kala mo jiiɗa so lelima ene wawi taw ni ɗanota saabu wasde dañande ɓinguel mum fourniture wasde dañande ɓinguel mum ko ganduɗa ko nawi école woni comci kesi wadde mbiyen ko ballal tigui ɓeɗon jinnaɓe namdi kono wona oɗon covid 19 donc par ce que ko bayliɗo walla mbiyen ko bayniɗo eɗen ɗum cuusi haalde par ce que eɗen jortorino Allah oɗo rafi e sababude duwuji sernaɓe men duwu helfaɓe men sen leydi Sénégal rentade ko jaltude leydi Sénégal kono ko ballal faade ɓeɗon yooɓe mballu o jinnaɓe ɓeɗon sukaɓe saabu hande holɓe ganduɗa jiiɗi ɓimmumen jangga holɓe ganduɗa jahata école holɓe ganduɗa année o ha gasa ma jooɗo mbasa janggude saabu jinnaɓe mumen ngala donc namdi ballal état yo waɗ investir e jangde par ce que leydi ndi ganduɗa koye développement walla émergence fayi ndi wawa ɓamtade en tant que jangde nde ardinaka wadde min mbaɗumi ko erago faade mabɓe jooman jawɗele en ɓeɗon ɓe ganduɗa ko laamu ngu noɓe ballirno force covid 19 arde balla leydi Sénégal yoɓe mballu ɓeɗo miskineɓe goppa sukaɓe jangga saabu soɓe janggi janggo ko nafoore leydi Sénégal kam noon tigui jignaɓe hewɓe ni ha joni mbaɗani taw inscrire sukaɓe mumen saabu yete ene anda caɗele nani
woni galleji e jobdi luwas wonɓe tampini e goɗɗum hay ñamde yardu hewɓe ha joni mbaɗan taw inscrire sukaɓe mumen ɗum noon ko ɗon paweten taɓal jehen to ganduɗa kañum woni grand théâtre ɗum ɗon noon tan koko ganduɗa woni conférence de presse walla kuccodirol hakkude sattoɓe kabaruji ine dañno noon e o mo ganduɗa woni hakkude Pakoleñol e Keysi Bousso koccodirno e sattoɓe kabaruji saabu Pakoleñol ina parana ñalawma mawɗo woni yiyete concert mo foti wadde ɗo e grand théâtre mo nodda hen bandiraɓe Halpulaar en foof kono haɗani ɗon saabu yiyete kanko Keysi Bousso e nder ɗum e ndiwɗo lewru ganduɗa woni lewru novembre omo yiiɗi darnude hen kawguel ganduɗa ko nalankoɓe o rendinta o ɓe mbaɗa kawguel ɗum fof noon natata koye haɓade hande émigration clandestine mo ganduɗa nani nder leydi ndi ina tampina ɗumen ñande fo sukaɓe par temedere jahata par temedere ɓe mbasa pittali mumen e nder diƴƴe ɗum ɗon ne koko ganduɗa Moussa Niang on tawtoranoma ɗum hanki ko noon tigui ko hanki tigui wonno to e grand théâtre kanko Pakole général Pakoleñol wondude kay oɗon directeur mo o grand théâtre woni Keysi Bousso ha joni noon ko juɓɓudi gam wallude sukaɓe saabu neɗɗo fannu mo yiɗiri ko on tigui balluɗa mbawɗa wallide mo réussir so tawi ɓi ko footballeur ko ɗon mbawɗa wallide so tawi ko nalanke kala ko wawi wadde ɗon ballitama donc nak Keysi Bousso ƴetti pellital wallude nalankoɓe commune makko Dungari Diaw wadde kawguel ngel ganduɗa Aissata Ndiaye kawguel ngel ma won nayo jaltoɓe nayoɓe so jaltima garɗo e Dakar ɗiɗo kadi cubti hen ɗiɗo cubtoɓe ɓe ma mbaɗe récompensé no hannirta ni saabu maɓe jalta leydi maɓe ja mbaɗoya visité Belgique e wiide makko kanko o ganduɗa ko wiyete ko Keysi Bousso waɗe so goto fof waɗi noon ma wot ko ganduɗa noon tigui Moussa Niang ko ɗon ndeweten kettoɗen Pakoleñol artana en e kuccodiral ganduɗa ɓe kuccitino ɗum hanki e sattoɓe kabaruji kettoɗen e haalirde Moussa Niang hande jeeyi sababu oɗo conférence de presse ko enen mbawi wiide ko fannuji ɗiɗi donc ko fannu gadiɗo o woni gonɗo yeeso men o woni le 28 novembre inchallah eɗen jogui festival goto baɗo festival baɗo kawguel est ce que a faami de to Dumgo Law to ganduɗa hoorema to commune to Dumgo Law to commune maire to donc voilà woni Keysi Bousso donc voilà ko kanko addi nden ɗon yiyande wonde fayida tigui rigui wiide carrément omo rendini par exemple nalankoɓe commune o foof anandi omo wadde mabɓe omo waɗanaɓe kawguel donc kawguel ngel ɗon noon je saabi ɗum sa ƴeewi ko fate oɗo ça veut dire que en kalata ni en jii ko ɓuuri hande wawde warde ni coronavirus woni immigration clandestin ay sukaɓe ɓe ngumi hankadi ala ko jetto so wona ɗannade te kadi ɗum sen jiiɗum e wuuro hankadi aɗa andi tigui rigui heewi addude ɗum ko joote donc ɗen ɗon ko ɗum ɗon noon kamɓe par exemple kanko maire o wi o noddima o wi kam carrément komo yiiɗi wadde ɗum so nden yonti kadi mbeɗa andi ko jogoto ko wayno jury ji ɗe ɗi naforuji ko min wonata tigui rigui donc voilà hayso tawi mi ala on expérience mbeɗa sikki mom wawa yaadude mabɓe on jamma eyyi koni ko ɗiɗon mataw konnguɗi Moussa Niang Pakoleñol suuti e addude tan e haalde eko ganduɗa kañum faye concert makko eno parirta ɗum ko noon tigui o wi ko concert o ganduɗa ko ruttude teddugal fulfulde caggal nde waɗi temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi wuuro donc nak jomum so waɗi ɗum walla pulago waɗi ni mum moni fof noddinamo e banggue o bang ala wuuro nga walani nga fijani donc ruttude teddugal ko hunde jojjunde wadde mbiyetan ko ɓiɓɓe fulɓe goto kala to wawi wonde yo wattu ɗum e agenda mum wattu ɗum e haqqille mum gam ara adda jinguere mum faade pulago adda jinguere mum faade général Pakoleñol ganduɗa kala tinnom tinda so neɗɗo ruttima teddugal an sottugal ɗon teddugal ha timma donc ɓe mbiya yo Allah hokku en hawrde on jamma amin nogas jeegom lewru décembre wonata ɗo e grand théâtre ɓiɓɓe fulɓe fof noon nani paɗa toon ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon bani mon debbo Aissata Ndiaye banimum gorko Moussa Niang heɗano en banggal caméra o ko Alaji Samba Diop haade min uddude noon
hande ko anniversaire mo ganduɗa ko gorko mawɗo moƴƴo yamen woni Samba Diop ko widemo tan happy birthday to you yo Allah hokke nguura machallah saabu gurdam ma ne waɗi nafoore Seydi Diop hay so tawi yettore nde kam welani haalde yiɗa ñebbe yiɗa mburu yiɗa maaro on woni Samba Diop ko weltare tan min dañe makko hay so tawi o haalta ɗemgal amen amoni ardini amen amoni liggina amen amona ƴeewa no liggeyo watta ha feewa kala ko ganduɗa ine feewi nder galle o jungo Samba Diop yaltani hen ɗum ɗon ne ko yettude Allah e yettude mo no feewi e ñaagade Allah yo Allah junnu gurdam makko kono kadi yo Allah ɓeydu darde makko ɗo e nder galle o woni Pindi TV yimɓe fof noon nani mbaɗamo joyeux anniversaire non so rogere makko nannama hay somi ala unugal mi luɓoyta saabu ɓe mbi ko o ñi ganduɗa ko ñalawma famdata ko jomum tigui wonata oɗon neɗɗo pamaro wadde mbiyen kanko famɗani musidɓe fulɓe onon yeɓiyankoɓe Pindi TV image uji ɗi mbawɗon yebde walla mbiyen kala ko mbawɗon yiide dugganma e galle he woni image mo ganduɗa ko o série walla image mo ganduɗa ko émission walla image mo ganduɗa ko nduɗo Robidou Diayndeji wadde jungo makko nen caggal omo dari darde nde ganduɗa nde juɓɓude walla mbiyen nde yoɗata saabu o leñol ngol fof welto walla mbiyen saabu Sénégal fof welto walla no Pindi TV walla yiɗɓe mum no beltori wadde mbiyen kala ko yooɗe Pindi oɗon gorko mo jeeyagal ɗon cinkal o ñanti ndeɗo ayo habrirde o gollimini kadi par ce que sa yimo travail o ɗum noon o ardini ɗum o waɗi préconisé donc nak ene yeewi makko travail aliénation gonduɗo e makko kala ma yid ganduɗa ko wiyete golle walla mbiyen neɗɗo so yiiɗi golle yiiɗi hoore mum donc ko rutude mo teddugal no hannirta ni Aissane Ndiaye naggue wawana ladde sowona albarka saabu Allah jobdi mum donc ñagade Allah rek judde balɗe moƴƴude battane ganduɗa kadi Allah rendinen fandade nde kala anni makko mo yiɗen Pindi TV o anni makko mo yiɗen leñol pulaar o hayso tawi ɓe mbi ko neɗɗo o ɓe wona leƴƴi jiidata mais jiidata ko ɓerde jiidata ko anni wadde anni o ko goto Samba Diop joyeux anniversaire noon tigui ɗo min guddirta e wondude omo ganduɗa kanko woni Amadou Touré ko bis babou amin jarnamo no fewi banggal maquillage o ha janggo so Allah lamɗo jaɓi